chat. NAFOORE gollal. Abda MC on the beat. Wawitarnde wure warñede on andi NAFOORE gollal. Wawitarnde wure. Assalamu alaikum téléspectateur Piindi TV. Caggal yettude Allah julde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. En jetti jinnamen no fewi. Kono en jetti kala to innama aade wawi wonde. Kono en jetti kala biyowo mbimi wimami. Sénégal Afrique ha caggal leydi. Pulo wawi wonde foof. Min calminimama min mbima et heureuse année 2022. Émission mon NAFOORE golle hande nanɗo e Anne Maris. Kono noon ala no mbatten. So wona ƴeewen ɓe gandanɗa hoorema en tawiɓe ɗo e banggal moɓe liggoto taw noon koye émission NAFOORE golle. Kala to mbawɗa wonde so tawi ka gaynako ka demowo so tawi ka jeeyow liɗɗo so tawi ka maçon so tawi ka menuisier so tawi ka mécanicien so tawi kaɗa jogui sah siwo ma aɗa rondo ndiyam aɗa yeeye laabi so tawi ka chauffeur ka apprenti so tawi ka client ma émission NAFOORE golle tawe ɗon wondude e Mansour Sow alias Thiat yewtude ma to banggal golle ala no mbatten so wona ngabben dow ƴeewen hande holko émission NAFOORE golle addani Piindi TV e yeɓiyankoɓe mum Ayo. acca bisimillahi rahmani rahim ngabben dow ƴeewen holko tawaten dow NAFOORE gollal. Abda MC on the beat. Warñede on andi NAFOORE gollal. Wawitarnde wure warñede on andi NAFOORE gollal. Finitini fami ñiɓi koyde on andi NAFOORE gollal. Famdini ɗoyli liggi yomni andi NAFOORE gollal. Salo ko weeɓi ñib koyde ma anda do daro tiɗa ngam jango ma koye ma heddi ngam gonna ngam pewa an koye ma heddi ngam jango pirtaɗo hunde ayo DJ Chat NAFOORE gollal. Abda MC on the beat. Wawitarnde wure warñede on andi NAFOORE gollal. Wawitarnde wure warñede on andi NAFOORE gollal. Finitini fami ñiɓi koyde on andi NAFOORE. téléspectateur Piindi TV e NAFOORE golle en ngabbi dow kala to ɓippolo wawi wonde mbiɗa sikki hande ma welto e émission o en tawi ɗo noon mo gandanɗa hoorema ko maçon mawɗo to banggue gollal makko en goppatmo salmina e yeɓiyankoɓe Piindi TV inde ma e yettode ma grand ko jaw jettete mbiyetemi ko Souleymane Diaw mbiyeteɗa hande min gari ɗo émission NAFOORE golle tawimama e banggal to liggotoɗa woni maçon amin mbawi addude holnden hitande naɗa e maçon woni presque duuɓi capantati pawɗo duuɓi capantati pawɗo guila nden ha joni aɗane e banggal maçon gila nden ha joni ala fof mi waɗani goɗɗum so wona maçon maɗa a waɗani goɗɗum so wona maçon eɗen gandi maçon ene muusi kadi ligguey o ene teddi hande saɗa haalana amin ɓe gandanɗa hoorema ene jiɗina dengal meccal holɗum mbiyataɓe mbiyanmi ɗumen ko dal mecce ɗe wona kocceteɗe mecce ɗe ko janggueteɗe goho ɗiɗi mecce ɗe a muñat tati hunde fof ma nan hen kono sa muñi tan ma teddu hen inchallah so Allah jaami hande min tawimama ɗo to gollotoɗa ɗo kono oɗo sañce mo totteɗa ko sañce moɗo wona sañce tokoso ko an goto tan liggoto ɗum e apprenti ji ma walla ka ƴettuɗo maçon ji goɗɗo eɓe mballuma e ligguey o sa paari kadi ka yoɓoɓe maçon kam mi haalanma hen hunde neɗɗo goto wawa ɗum liggade ɗiɗo mbawa ɗum liggade so tawi ko bâtiment goto ɗiɗo tato e yiddema kalis mbiya ya ƴettu ɗiɗo tato nayo liggoɗon on tampat tan eyyi on nani ko haali ko yeɓiyankoɓe Piindi TV e NAFOORE golle wadde noon amin mbawi wiide hande ka ƴettuɗo yimɓe kadi ɓe gandanɗa hoorema ko maçon kali waɗɓe qualifié comme an o eɓe mballuma e banggal gollal ngal ɗo tawɗon kam ɗo oɗo golla tawɗon ɗam komi ƴettaɗo ɗo oɗo liggo joom sañce o ala ɗo ko jaltuɗo kono wayi kono omon ɗo tawde komin poti wadde ko amin gandi hay noddude téléphone ni o waɗani omo andi ɗum ɗon ko hoolade neɗɗo e andude neɗɗo gollal ngal wawi ngal hande amin mbawno andude ɓe ƴettirma ko par contrat walla ko ɓe ƴettirɓema par journée walla ko lewru ɓe joɓatama ala minen ko par journée min joɓete la semaine eyyi amin mbawno andude journée no foti joɓete ɗon ɗo joni ɗo
min joɓete ko journée ko ujunere temeɗɗe ɗiɗi ujunere temeɗɗe ɗiɗi eyyi on jii jambareɓe ɓe gandanɗa hoorema kala nde pini nane liggey mumen ngam wurnude ɓesgu mumen wurnude jinnaɓe mumen kono wallude hen kala innama aade kono amin mbawi andude hande ɓe liggottoɗa ɓe kamɓene kadi journée mo joɓeɗa o ɓe ƴettata wonɓe ɓe liggottoɗa ɓe ko an yoɓata ɓe haaliss mo joɓeteɗa journée o walla ala kamɓe koɓe ƴettaɓe comme no ƴettami ni koɓe yoɓeteɓe ɓe comme so manébar ko noon moni fof koko ƴetta ari ko tan ƴettu ari ko ɗaɓɓude golle e ko nawi galle muɗum heɓa so ligguima ha semaine o gasi yoɓe nawa galle mum gasi min jii liggey o hannde no way teddude ni saabu me wolɓe gandanɗa hoorema aɗa ligguido e mabɓe ɓe nokki ciment ɓe nowi ɓe juppi e paano minnene kadi andude gollal ngal ne tawne muusi walla taw muusani minnene kadi mi ƴetti siwo mi waɗi hen ciment mi addi mi yuppi ɗum ɗo mi yi gollal ngal ene muusi te kadi ene teddi est ce que ɗum ɗon holko waɗatemo noon min de so tawi ko banggalam min so tawi ko banggalam watta kam haydara par ce que a ɓooyi ɗum wadde par ce que wona hande wona hanki ala mi janggui meccal ngal duuɓi 9 puɗɗimi ligganade hooram ko puɗɗimi ligganade hooram koko 36 ans par ce que mi wona suko goo komi mawɗo oɗo yaara e duuɓi 36 mi cikkata ko oɗo allahu akbar wadde a hokkata amin haydara minenne kadi émission nafoore golle hokkatama haydara 36 ans est ce que a dañi hen galle hoorema tan mahanɗa hoorema mo ganduɗa hande so neɗɗo ari e ma tan ma dañto nanuɗa ɗum so tawi ko haala Allah min koye gallam gonni ne famɗi noon maçon ne famɗi noon maçon joguiɗo galle mais min mi golli gila maçon ngagal ne weeli ko nden gollumi te mi fijani mi waddani hen cakani ala alhamdulillahi rabbil alamina oɗo wawi wiide de famille amen ko min tan woni hen ouvrier joni noon min jettima min beltanimama ko émission nafoore golle ni waddata kadi e woɗɓe ɓe gandanɗa hoorema eɓe jogui golle mabɓe eɓe liggo wadde konngol ma cakkitigol e holko mbita kala jiɗɗo wadenoma no wayata ala wadeno am ni kam mboɗo andi mi yiiɗa neɗɗo wayano am ni par ce que min mi wona neɗɗo ka hollum min komi liggotoɗo tan par ce que sa yi mbimami mi wona neɗɗo neɗɗo kañum ɗum ko Allah tan andi kono kam alhamdulillah mi ñagaki hay goto mi ñamlaki hay goto koye gallam konmite ko ɗo e Dakar woni wadde holko mbita jeunesse Sénégal hol message lancetaɓe pour to banggal ligguey jeunesse Sénégal mbiyanu ɗumen ko daroɗe liggoɗe juule ndewe Allah wadde Allah jarama on jiide neɗɗo foof yo woni ko woni ko kala gollal ngal gonɗa tan aɗa wirta ɓarñede ma aɗa wurna jinnaɓe ma e ɓesgu ma ko noon woni aduna ɓooyani juuti juutani kono kala ko gonɗa so ɓooyima Allah tawte hen wadde ene heddi woɗɓe ɓe gandanɗa hoorema kamɓene kadi koɓe ouvrier ji men jaa jewtidene mabɓe koye Piindi TV woto jejjite Piindi TV c'est le meilleur ko joni joni wonata grand no mbiyataɗa Boubacar Coulibaly mi wiyete Boubacar Coulibaly eɗen ɗon joddi e Boubacar Coulibaly amin mbawino andude hande holko tagmanade maçon maçon kay andi ɓiɗɗo gorko a wata joɗorade ni tun a gollani ko ma ya hondeji a huccitoɗa quoi a wata joɗorani ɗa acci ɓe guure ɓawo ala ko jonnanaɓe ma sa addi kay ɓiɗɗo gorko galle ma wakkiloɗa quoi sina ɗo yaha yo accama ɗon ka garɗo janggude walla ka apprenti walla a yoɓoto journée tan sa pari ko min komi apprenti Père Diaw ka apprenti Père Diaw eyyi wadde amin mbawi wiide a ɓoyde Père Diaw holko Père Diaw waɗe ma mi neɓanno mi neɓirade makko ha neɓani komi ari ɓay ko bisaw mi yi mi arɗo ɗaɓɓere golle quoi min ji ligguey o no wayi muuse no wayi teddude ni min jima aɗa nokka ciment aɗa nowa aɗa yuppa e siwoji aɗa yekkiti birkaji aɗa totta maçon o hono patron ma
liggey no way musini dum do est ce que odon dañi ñamgol ganduda ko ñamgol mojjugol tan e foftade nde poddon dañde de eyyi feere ala andi kay golle kay sa nangi ko ma muññuɗa ta ndara ko muusi kon ko muññagol tan ha ɗum kay simi ondeji goo mi yawi min jippige kikiɗe mi yawi min ɗaɓɓa soda tew min ñama e boisson min yara mi heɓano min dayra bimbi kadi golle ɗe he liggey mo liggoɗa o est ce que aɗan yiye hen hoorema est ce que aɗan nelda kadi jinnaɓe ma ilan jennaɗo nelda fayda 3 semaines fof mi nelda 3 semaines komi yoɓa fof mi itta seeɗa mi nelda ɗum ɗa mi mara eyyi ane wonde cukalel e yidde oɗo liggey weeɓani wadde ɓe gandanɗa hoorema ko jeunesse sénégal hol message lancetaɓe ɗeɗo kay golle kay min ga hande mi meeɗa wadde ko ɗon premiére fois waɗgol lan ɗeɗo golle kay komi wawi inde kay yimɓe sénégal ko wakkilare tan goɗɗo tagaɗo kay kala ko nannguɗa ko ya wakkilo tan ko ya wakkilo rewa allah goma e allah eyyi Piindi TV en parani koye goɗɗo patuɗen e émission nafoore golle hande ko émission maçon ji mbaɗeten ɗo e an mari en jeehe goɗɗo gollal wawi darde wuure warñede on andi nafoore gollal finitini faami ñiɓi koyde on andi nafoore gollal famdini ɗoyni liggi yomni andi nafoore gollal salo ko weeɓi ñib koyɗe ma en tawi ɗo jambar goto mo gandanɗa hoorema kanko koye banggal ndiyam o hetti gara inde yettode yaya bannora yaya bannora min tawimama ɗo hande e legal maris e nder maçon ji aɗa liggo e nder mabɓe min gari min tawimama an hetti e banggal ndiyam ɗam ɗum ɗo holno liggortoɗa ɗum eyyi ɗo ko min liggoto pour si min ligguiyan e mi ñeɗan ndiyam mi guittoɓe brique e maçon liggotoɗo e ko ɗum min ñeɗanta pour min ɓe araran ɓe loowa ɓe naɓa min jiiɗo tegɗa ɗo barigaji ɗiɗo barigaji ɗiɗi ƴoga ɗum ha heewoye ndiyam aɗa pompo jekkita siwo juppa e barigal ngal sa paari telina ɗum less kadi ƴogaɗo yuppa est ce que tampere nde tampata hen nde aɗan yiya hen hoorema eyi kay mi yandi tampere woni toon kay kono e ligge ɓiɗɗo gorko kay ligge kala ko jiiɗa tan a wawa nangumboɗe pour ligga joni holko joɓeteɗa ɗo journée holno foti joɓeteɗa a liggoto guila holon heure dawata holon heure jippoɗɗa minen ko 8 heures min fuɗɗata liggade min jippa 5 heures 5 heures 8 heures ha 5 heures e ƴoggol ndiyam journée joɓeɗa no foti journée ko 3000 journée 3000 on jii yeeɓiyankoɓe Piindi TV kono on jii jeunesse sénégal oɗo jambar mo gandanɗa hoorema ko ƴogowo ndiyam ene yooɓe 8 heures o dawata o jippo 5 heures o yooɓe journée 3000 yapade sous métier kala ko gonɗa jaggu so ɓooyima Allah tawa hen jeunesse sénégal koɓe jambareɓe te kadi koɓe dariɓe yo Allah wallu jeunesse sénégal kono yo Allah jaggan mon junggo an andi ko jiɗɗa kadi yo Allah hokke konngol ma mbaynugo e holko lancata message jeunesse sénégal mais message honi holko mbita hande jeunesse sénégal ɓe gandanɗa hoorema e poti nadde e nder ligguey e poti gollade dal pour affaire ballal ngal affaire gollal gollal pour honi ballal ngal honi holko mbiyataɓe hande aɗa andi wolɓe gandanɗa hoorema nan leeli jaɓani liggade te hande sa liggaki an naftorta holko mbiyataɓe en mi haalnaɓe pour koɓe salɓe liggade e Allah walla ɓe bernde nde ha ɓe wawa natude liggue ɓe wawata koɓe dañita eyyi saabu ko liggue to ɗo gonɗa kala no gonɗa ko liggue wallete ko wallugol tan e kala ko jiiɗa kala ko waɗi ko Allah waɗi ko Allah waɗi ɓe wawa natude liggue ɗe Allah walloɓe no ɓe wawa natude ha ɓe kamɓe kala ɓe heeɓa liggue ɓe heeɓa ko seeɗa ko ɓe watte poche wadde Allah jarama yo Allah hokku mon ko mbaɗɗon e poche mon ko heewi ko nowtuɗon kadi wuuro mon ko nowtan ɗon kadi jinnaɓe mon e suddiɓe mon kono en kaɗata ɗo holko haawi kam no feewi mi yi grand goto mo gandanɗa hoorema o ñiɓi ko safo o woni dow te to jooɗi ɗo mi yani waɗi sécurité no feewi koye makko paaɗen yeeɓiyankoɓe Piindi TV nafoore gollal Abda MC on the beat. wawi darde wuure warñede on andi nafoore gollal wawi darde wuure warñede on andi nafoore gollal finitini faami ñiɓi koyde on andi nafoore gollal famdini ɗoyni
liggéeyam ni andi nafoore golal salo ko webi ñi koy de ma anda do daro ti dangam jangoma koy ma heddi ngam gonna ngam bewa koy ma grand assalamu alaikum sant alhamdulillah grand no mbiyata indi ma yettode inna no mbiye ibrahima mi yettami Koulibaly ibrahima Koulibaly wa mais do yettaɓe Koulibaly ɓe ene kewi de mais ibrahima ɗum ɗo ko hollum ɗum ɗo est ce que ɗum ɗo c'est pas sûr eyi heɓe wiyan noon kono ɗandi jogade hoolare e jiggol ngol hino ɓuuri ɗum ɗon e ɓar min moƴƴina ha sañi min haɓɓi ɗo en ko feerɗo en joni hino nangi ga min daari sa darima waɗanni tan kono yahata e nokku mais ibrahima ƴettude birkaji less ne ngabbina ɗum dow en jii tampere wonde hen nde a ƴetti birkaji mi ƴetti en ngabbini dow ibrahima birkaji hande aɗa wawi ngabbinde ɗum dow recca e junggo ma samoye hoore neɗɗo hoore mum heela hande est ce que oɗon jogui neɗɗo ne wawi ne waɗi mon protégé oɗo ko liggoɗon ɗo ko est ce que oɗon jogui protection ɗo dal golle foof dal min naggay Allah tan par ce que ko haala ɗo kon c'est impossible kadi nagga biri ko fuuto gagnama kaba journée ma hewani ay kono si a ala kadi ko waɗa ɓuuri joɗorɗa ni quoi mais min anan ko jakam mi oɗon ƴettu birkaji on ɓornaki gant oɗon do birkaji on ɓornaki casque mais ibrahima ɗum ɗon sécurité ala sécurité eyyi ko sanjeo gardi noon sécurité arani kono min sayi ko min ette journal men min sooda ga kono si kuulas ari min sooda ga kono birkaji ɗe sa wowi golle ɗe seeɗa birkaji tambintama jiɗa ɓaat ko systéme nanguirtaɗe holngon wuuro gummiɗa garɗa ɗo e Dakar min komi Guinée Bissau Guinée Bissau gummiɗa garɗa ɗo e Dakar joni amin mbawno andude ibrahima no foti joɓeɗa journée ko 3000 hewani tan journée 3000 holon heure dawa toon holon heure jippoɗon 8 heures pile amen fuɗɗo golle 17 heures pile amen lottomi yagalle amen machallah bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Piindi TV bandiraɓe jambareɓe kono jeunesse Sénégal on jii wone liggey ma sa tinnima hen tan ma Allah walle on jii ɓeɗo ko sukaɓe gummi guila Guinée Bissau gaari ha ɗo e Dakar gam rufde warñede mumen dañi ko nowoni ɓesgu mumen e jinnaɓe mumen kono birkaji ɗeɗo ɗe ganduɗa aɗa yikkita ɗum aɗa nowa ɗum dow faali ɗum no fewi kono noon dawde guila 8 heures ha 17 heures aɗa yekkiti birik aɗa tega eɗen gandi no muusi no fewi mais ibrahima ñamde nde e foftade nde e an no jiirumami ni ibrahima aɗa famdide ayide min somi jippima ko walo sport unda football eyyi en plus ko mi ñamora mi ara eyyi mina woni normal mina woni e jaam simi ronki noon kan ala wawɗo mi jotto mina ronki une semaine 2 semaines aɗa accite mi ñama kadi ko moƴƴi no fewi simi ari après mi waɗa kadi sawar mais attends ibrahima wat ses min mi waɗi maçon mbeɗa andi ko woni maçon ene muusi no fewi ko kalɗa ko gonga il faut ñama no fewi surtout ma tew jara kadi ko moƴƴi mbawa foftade te kadi aɗa wadde hen sport seeɗa ne wawma wallude mais ibrahima journée 3000 gummoɗa ha Guinée gara ha Dakar hande sa rendini ɗum lewru jiiɗa sodde paɗe jiiɗa yobde loyas ibrahima jiiɗa neldude jinnaɓe ma ibrahima comment ça se passe ɗum noon woɓɓe ne wawi wadde débrouillé wona e galle jaatigaji mum yoɓta loyas woɓɓe noon ana yoɓa loyas woɓɓe noon ana waala e sañceji eyyi min noon koye galle jaatigam moni eyyi kanko addimi ɗo en yo mon ɗo en joni noon somi jippima miɗen jogui moyen waɗoygol entraînement somi arti mi tawa hirandam mbottaram foof no woodi mbotto mi fofto ha moƴƴa hara hakkille no deeƴi fof sala ko tampinimi wadde an gummiɗo ha Guinée garɗa ɗo e leydi Sénégal aɗa ɗo e lamorgo Dakar an Maris hande holko mbita jeunesse mo gandanɗa hoorema eɓe jiiɗi liggade gam rufde warñede mabɓe waɓeno yidɓe waɓenoma mbatta agression ƴettata kake jambour ƴettata ko jeeya holko mbita on ɗon jeunesse hande pour yidɓe waɓenoma min on noon kam mi wiyat on noon ana yurminmi ɓar sa gollani tan a ƴetta ko goɗɗo jeeyi tan noon sagani joni ɓuuri immoɗa yaaɗa ɓa kenen ha toma heɓɗa ko yiɗɗa ko foof min noon min tori golle moƴƴe ko na ɗeɗo en somi heeɓi noon golle moƴƴe ko na ɗeɗo en min yaat hay so golle wonugol foɓere ma unna goɗɗum go ɓa hino samour tan wota jooɗo wota won a dañanayi foof a ɓiɗɗo gorko gasi
merci beaucoup Ibrahima mi weltima no fewi kono mi weltima kadi nde garmi ɗo ɓe mbemnani kam ligguey o mi tawi maçon goto mawɗo mabɓe nan dow e woɗɓe ɓe ƴettumi ɗo ha tengte kanko Ibrahima mine makko minen foti komin sukaɓe ko jeunesse o kadi min jiiɗi findinde woto wujju woto ƴettoy kaake janane woto ƴettu ka jeeya woto naat e ka fotani nadde sa woni cikulel liggo dufa warñede ma aɗa wawi liggade joɓeɗa aɗa wawi ƴettude ko gandanɗa hoorema paɗe aɗa yeeya joɓeɗa kala ko fate banggal liggey aɗa ruufa warñede ma aɗa wawi ɗum wadde on ji Ibrahima tampere nde ne heewi ko yoɓete ko wayani noon kono omo andi so ɓooyi hen tan ma Allah wallumo ɗum ɗo ɓuuri yaade ne ƴetta kake janane wadde on ji émission nafoore golle ko ni mbeɗa andi émission goɗɗo noon ko banggue goɗɗo jahaten kono ma waɗ mon surprise no fewi hande noon ko ɗo wonno e Anne Maris e émission nafoore golle taw koye liggotoɓe to banggal maçon amin totta mon rendez-vous inchallah taw koye émission goɗɗo Mansour Sow alias Thiat wondude maçon ŋeɓe ɓe gandanɗa hoorema eɓen ɗo e Anne Maris liggo gam rufde warñede mabɓe e koɓe guuri Ibrahima merci a jarama nafoore gollal Abda MC on the beat. wawi darde wuure warñede on andi nafoore gollal wawi darde wuure warñede on andi nafoore gollal finitini faami ñiɓi koyde on andi nafoore gollal